weltare ɓiɓɓe fulɓe anndo diine maɗa fedde heblo sukaɓe africa weltare tv takkusana yoni to ñaabina to fondu to bagodina to abdallah jeeri to fonde elimana to juude jaaɓi to babaɓe to darto abdallah to hayre law to hayre mbara to hayre gollere to kasga to seeno busoɓe to ɓoggue ko on takkusan juula ha to galle ceerno abdourahmani dia to darila barka ha to galle makko peka wita nafshot ko on takkusan juula ha to galle ceerno mamadou soya to liksari ko taari ɗum kala ene jeeya e gardidi kabaruji men to leydi Mauritanie yuɓɓinama hanki e nder dendagal guure e galleji seereɓe mawludun nabi sallllahu alayhi wa sallam e nder jokoli leydi he kala ha joni to leydi Mauritanie e nder yimɓe sappo e nayo barmunoɓe e cuumu wannongu e nder jeere tawa ko jeere tawatede to ɗegal tujinina e nder ɓen barmunoɓe hen ɗiɗo mbasi pittali men aseta ɓennuɗo ɗo e nder hôpital Sumbeɓe Nouakchott to leydi Sénégal ma en jaa ha to Mali Kounda ko wuyɓe jani e jofde walla mbiyen e ferme biteɗo Mohamed Gouriba noon konne hannoɗo jawɗi ɗi hinde laaduma e baaɗiɗi hinde aswada ɓe coggi fodde capantati mbaaluɓe jaadi hen to leydi Mali. Assimi Koita kañum woni hoorejo transition laamu leydi Mali o holliri tigui wonde ɓooyata ma fuɗɗo circulde e nder leyɗe nder leyɗele jeeyaɗe fedde witede AES woni tigui alliance des états du Sahel ma fuɗɗo circulde hen passeport uji mabɓe biométrique taw ko ɗen leyɗe tati en ndendi ɗiɗon passeport uji kedde Afrique ma en ketto musidɗo men Alassane Oumar Mbocco habruji men joolam jabberi ma en jaa ha to dowlaci tentude Amérique jiyen to leydi Russie to leydi Palestine bisimilla mone ketti hotodirte joni piren pacciren. Lekki gorelte ko haako moƴƴo iwru ko to kordinnooro gorelte ko kawisa wonande ɓen jogiiɓe yoga e ñabbuji kolliti jiitima heen koye mumena gorelte ko haako sa itti ko jamireɗa a waɗi ndiyam ngulɗam aɗa yara aɗa yiito cellal ɓanndu maɗa gorelte ko haako iwata koto kordinnooro ari ko wallude e safrude ha moni kala yiito heen hoore muɗuma gorelte an jogiiɗo AVC cardiaque ƴiƴam dogata e ɗaɗi mum ɓanndu jaaɗoru ɓanndu wuloru neɗɗo jogiiɗo sukara cholesterol ha tenti kadi e on neɗɗo mo nangata taare kala gorelte ko kawis ɓolo tan woni e muɗuma sa jokkodiri e muma ma yiito hoore maɗa ha mbiya alhamdulillah sa yiɗi jokkodirde e site gorelte beele mbawa janggande hoorema ko jangta e gorelte kala jahata koto Google tappa www.gorelte.com ma janggan hoorema kala an puƴiɗo donkuɗo yaade juma e jama jokkoyde enɗam gam ɓandu musor jokkodire gorelte sa yiɗi jokkodirde e tonggode gorelte woto woɗɗu joni so tawi gonɗa koto leydi Côte d'Ivoire jokkodirta koye Hamidou Ba 00 225 01 53 11 51 54 so tawi noon gonɗa koto Kidira e kotari ɗum kala jokkodirta koye galle ceerno Habous Diallo 77 554 75 54 so tawi noon gonɗa koto Dagana jokkodirta koye Mamadou Nassirou 77 942 11 12 so tawi noon gonɗa koto Diourbel jokkodirta koye Bulli Guisse walla mbiya Abdoullahi Guisse 78 690 03
37 so tawi noon a gonda koto juude guuriki jokkodirta koye geddasi 77 267 16 66 so tawi noon gonda koto leydi France jokkodirta koye Haruna Gayda 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorelte e jeese men dañen hen jama. Docteur Bayela Djibril Diallo bittowo leɗɗe cafrowo yogay ñabbuji cuuɗotoɗi e nder ɓalli kala. Docteur Bayela Djibril Diallo bittuɗo leɗɗe e safaruji fina tawaji men rutti kadi witti yogay ñabbuji ha heeɓi kollaɓi wonande ɗeɗo henna leɗɗe ene cafra ɗiɗo henna ñabbuji kala. Docteur Bayela Djibril Diallo jogii ko pharmacie ji mum jaaduɗi e jamanu ene tawe hen siroji leɗɗe e caabune e gueɗe goɗɗe kala sa jokkondiri makko tan ma humpito hen ko ɓuri labde. Docteur Bayela Djibril Diallo holliti ene safra yogay ñabbuji cuuɗotoɗi e nder ɓalli ko wayno prostate ñaw kawniɗo tampinɗo hande windere nde kala omo safra kadi tension ngabbowo e jippotoɗo kala diabète no worino kala omo safra ɗuma joguiɗo hémorroïde gonɗo nder e jalto bowal kala debbo donkuɗo ɓesnude so tawi ko caɗele raafi omo itta ɗuma ha laaɓa ha daña ɓesgu e ballal jomiraɗo gorko ngakkaɗo diƴƴe ko wayno maniyu walla caɗele goragu kala mum de kanko docteur Bayel Djibril Diallo o holliti omo jogui hen humpitoji labɗi ceera. Docteur Bayela Djibril Diallo hande o holto tawete wo tawete koto Mauritanie Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie sa ari ha to legal PK9 ko ɗon wo tawete woɗɗani station star sa ari ha ɗon ɗo ɓe mbiyata dernier poteau sa noddimo tan a heɓaɗe makko ko laaɓi kanko on docteur Bayel Djibril Diallo sa yiiɗi hebde ɗum to Mauritanie to mbatta ko 48 76 36 81 walla jokkodira e Dieynaba Bayela mbatta ko 41 60 41 11 76 49 so tawi noon koto leydi Mali Bamako legal biyetegal Sira Bougou ene tawi ɗon Aminata Sow on jokkodirta pharmacie makko jaaduɗo e jamanu ene tawe ɗon. So tawi ko tongode wonande on Aminata Sow to leydi Mali mbatta ko 00 223 90 13 41 81 on noon on pharmacie tawete koto Bamako to wiyete Sira Bougou so tawi a ari ha to 9e arrondissement police o ɗo woni ɗo sa noddi tan ma o wiye mboɗomi musidɓe tedduɓe docteur Bayel Djibril Diallo e dow meɗen. Ceerno Djibisi wettiyanke safriyanke laaɓaɗo listihar kumpitiɗo lasrari bittowo yogay ñabbuji cuuɗotoɗi e nder ɓalli kala. Ceerno Djibisi ene tintina dendagal bandiraɓe julɓe kala omo tawe hande o to Agnam Siwol tawete koye nder leydi Sénégal sa iwi banggue Wourossogui a ari ha to hôpital Agnam o sa ɓenni ɗon seeɗa sara ñiɓirde weefɗo ko ɗon Ceerno Djibisi tawete hande o. Ceerno Djibisi wettiyanke yogay ñabbuji cuuɗotoɗi e nder ɓalli ko wayno fibron kiis hémorroïde gonɗo nder e jalto bowal kala debbo donkuɗo ɓesnude caɗele gorago kala mum sa jokkodire Ceerno Djibisi ma a wi alhamdulillah. Ceerno Djibisi ne jogui leɗɗe bittaɗe biyeteɗe muuɗa hirda sa muuɗi hen tan a yitoto hoore maɗa omo jogui leɗɗe goɗɗe bittaɗe waddete koye gaweje woni hen ma yaltinane 13 rafi woni hen 19 woni hen ma yaltinane ha temedere ñaw kala. Ceerno Djibisi laaɓaɗo listihar sa jokkodire makko arokimo inde nene maɗa ma o haalane inde ma e inde nene maɗa ma o haalane gueɗe ma kala ha cikka elle ko non gonduno gan sanga jokkodira e numéro makko Wave walla Orange Money on numéro noon sa yiiɗi jokkodirde mum ko 00 221
ko numéro leydi Sénégal 78 128 35 98 so tawi ɗon ko tonggode makko appel ene waɗi whatsapp mbawa jokkodirde makko mbatta ko 00 222 ko tonggode leydi Mauritanie 47 22 80 84 miñi ko ene tawe to noksoɗa ceerno Alassane Sy laaɓaɗo golle ɗe kala jiɗɗo jokkodirde on mbatta ko 00 222 32 62 04 99 base makko taweteɗe tokkay hayɗi ene jokki ha hande gollude sa jokkodiri e tonggode ceerno Djiby Sy ma ɓen ko ɓuuri labde musidɓe tedduɓe taweteɓe to Agnam e diwanuji ɗin kala e aduna kala ceerno Djiby Sy e dow moɗon kettode kaburuji mon e demgal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam ñalle mon musidɓe tedduɓe heɗen gone altine 16 lewru septembre hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e nayyi habruji mon e ɗemgal pular e sawta he ko musidɗo mon sehil mon Ghali Abouba to karallagal ha mbawon yiide en to banggue nate ɓosoje ko miñi men sehil men Saydou Abouba hono no mbiruɗen gardini kabaruji men ko to leydi Mauritanie puɗɗoɗen to leydi Mauritanie noon puɗɗoɗen to Likseyba Gorgol to Likseyba Gorgol noon yuɓɓinama jamma hanki o tawi ko jamma mawludu nabi woni jibinede jamma jibinede nulaɗo men sallllahu alayhi wa sallam toon taw kadi jamma o yuɓɓina koto boowal walla dingiral to juma mawka ka Likseyba Gorgol nden noon jeeyi nden noon mawlude nde yiiɓe tigui ha fuɗɗi welde sanga 3 heures du matin ko ɗen tigui ƴiwonde mawde taw ko hewde ndiyam wondude tigui e yurmede kañum tigui woni ko jippi toon ɗum noon haɗani mawlude nde kay jokkude saabu kay ko ɗon dendagal almuɓe kala yimannoɓe arnoɓe kala ɓe mbawi nattude nder juma mawka to ko toon tigui hirde mawludun nabi o wawi jokkude hano hannirta ni ɓe mbaɗi e daaɗe belɗe kay ha salatu noddina ma en ketto cimtola musidɗo men sehil men ceerno Baby Sy tawi kañum woni correspondant men toon to Likseyba Gorgol ceerno Baby Sy salamu aleykum wa rahmatullah. وبرة بنت عوف أمها عميمة قلابة أمها يغتنمي وتابت أمها وتابت البنى هؤلاء أعلم وتابت أمها وتابت البنى هؤلاء أربع jam ñalle mon musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe weltare ɓiɓɓe fulɓe andu dinema kame ayawo weltare TV jam ñalle ma Ghali Abouba hande ko arde altine nahore 16 lewru septembre hitande ujune ɗiɗi e nogas e nayyi ko ɓuuri mantinade e kabruji men ɗo e cuuɗi men Likseyba Gorgol alata hanki 16 lewru septembre hitande ujune ɗiɗi e nogas e nayyi wonno tawi ko mawludun nabiyi sallllahu alayhi wa sallam gownoɗo yuɓɓinede e kala hitande ɗo e cuuɗi men Likseyba Gorgol to dingal juma mawka yuɓɓinama alata hanki o caggal nde mawlude o fuɗɗi yeehi ha waktu ɗiɗo ɓiijo woni 2 heures du matin ko nden noon toɓo wawi ittude yimɓe to dingal ɗo paati to nder jama to ko toon mawlude o jokka caggal nde mawlude o duwa yimɓe juuli salatu caggal wasifa ko silke alqur'anil karim no woyi wadde e kala hitande caggal mawlude e caggal juulal salatu e caggal wasifa ko wadde silke alqur'anil karim downade ɓesgu wuuro ngo e ɓesguji julɓe kala nde jamma duumoto e windere nde eɗen gandi caggal mawlude mawɗo caggal nde mawlude waɗa to dingiral jama mawɗo so yeehi ha weeti jamma mum waɗata mawlude ko to galle Cheikh Seydil Hadji Oumar de ko toon yimɓe patata
mbaɗa toon mawlude no woyi wadde e kala hitande ha joni kabaruji men ɗo e cuuɗi men Lixeyba gorgol kalat ko yowiti e coftal ɓalli hono championnat vacance kewɗo yuɓɓinede e kala hitande tawi koye saaha pofte woni saaha vacance ko hande woni tawi ko jaaɓi hattirde woni final tawi jaggodirte oɗon final noon ko FC Agnana wondude AC Merguel ko kamɓe kay powɗodirta oɗo coupe ɗum noon wonata ko hande e oɗo altine sanga waktuji 17 ɗi pawani hay hunde to stade jeeri ma mbiyen to yimɓe ɓuuri andirde Thienel ko toon match o kay wawata fettude e gandi fonno fettude ko to karaje e karaje noon caggal de tooɓo hanki ngo ɗum haadi yimɓe fettude toon e oɗo saaha noon fettete koto Thienel Ghali Abouba ko ɗum ɗo wonno hunde ko jobbunɗen e kabaruji men ɗo e Lixeyba gorgol sibaɓe Lixeyba gorgol gam weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma. Babi si golle ma jooɗi peewi eɗen ñaago Allah tan yo Allah rokku en tawede kayya oɗo mo hono rokku en tawede mawlude mo wuuri taweɗen ha ɓeydi diine men ustaki ha joni koto Lixeyba gorgol keddoɗen caggal mbiɗen ƴiwonde hewde ndiyam e guinde yimɓe kay hanki to boowal jama nattini ndara nden ƴiwonde kadi heeɗi tournoi o fettude toon to karaje nden ƴiwonde kadi saabima ha teskama subaka hande o sanga 8 heures kala suuji ɗiɗi taw ko mahanoɗi e nder école kesso walla nder école kiiɗo woni ancien école numéro 1 mo Lixeyba teskama tigui kala suuji ɗiɗi bannoɗi gebbi ko ɓooyi ɗina kala suuji noon teskama tigui jowima e leydi hay goto noon gañaki saabu e saaha ɗi jananno ko saaha kay mo jangatta o hewani ko ɗum saabi hay goto ala hen gañiɗo ha joni ko kabaruji men e ɗemgal Pulaar to leydi Mauritanie ha joni teskama yuɓɓinama hanki e nder Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie dendagal jumaji e yoga e nokkuji galleji sereɓe yuɓɓinama hen mawludun nabiyyu sallllahu alayhi wa sallam mawninde kay jamma jibinede nuraɗo men sallllahu alayhi wa sallam enen noon jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa wondude musidɗo men jaadiɗo men e kala saaha hono Demba Babaɓe walla mbiyen Abdoulaye Ndiaye e Amadou Tijane Ba Allah nawi en ko toon to Lixar taw kadi koto Lixar to Lixar noon ko toon mawninoyɗen mawlude meɗen garɗe ceerno Mamadou Soya e gardugol ɓi koyne wiye ceerno Amadou Watta taw kadi ko darniɗo diine islam o no fewi keptinaɗo kayimo golle mum keptina ma en ketto cimtol musidɗo men seydi men Abdoulaye Ndiaye Demba Babaɓe a salminama juurama. hire moon bandiraɓe musidɓe tedduɓe weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma Ghali Abouba a salminama en calmini dendagal bandiraɓe hettotoɓe oɗo saaha weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma e sikki ala e jamma hanki o ko jamma jibinede ɓurnaɗo windere bajjo Aminata e Abdoulaye mo yimɓe tagra sababu fittanumo o e sikki ala mbawden yaade hawrede koye mawlud mo bannoɗo hanki e Nouakchott wuro lamorgo leydi Mauritanie e leegal ne wiye Lixar tawi noon ko ɓesgu galle ceerno Mamadou Soya e gardugol Amadou Wat tawi ko ɓiyiko mo ganduɗa hande mo Allah rokki gueɗal kañum e miñiraɓe muɗum e wallidiɓe muɗum hanki noon e ñalawma e jamma hanki o ko hunde mawde tinde woni toon saabu so tawi woni hayso wonko ganduɗa hanki e nelaɗo so tawi a hucciri e oɗo biyeteɗo Amadou Wat gonga o a andat tigui omo andi nelaɗo cikkatani mata nelaɗo jibina ko hanki e ɓuure makko kewde nde jibina e golowole makko ɗe o waɗi e tampere nde o tampi e gurdam makko e hare nde o haɓa e darde l'islam e wawdemo wonde muñƴo e wawdemo wonde gando e wawdemo hokkedemo ɗum hanki so tawi tan ka julɗo o wodda tan ko ganduɗa hoore ma wodda tan ko tinɗa e hoore ma wodda ko tinɗa e ɓandu ma oɗo Amadou Watta ko ɓi ceerno Mamadou Soya eɗen gandi ceerno Mamadou Soya e gurdam muɗum ala ko waɗani e mawludaji ala ko waɗani e diine ala ko waɗani e Qur'an ala ko waɗani e ceernagal e bayde yagal so tawi hanki noon o yalti aduna ɓiyi ko walla ɓesgu makko darima ene dari darde nde o darino hanki galle o haysa weddima ñorgo ala ɗo mbawɗa yiide e haysa weddima ñorgo samata saabu rewɓe e worɓe mawɓe sukaɓe goto foof ene jooɗi jonde muɗum kadi hay goto ummaki so wona nde jamma o gasi
ɗum noon eɗen gandi ko ɗon yimɓe ɓe juuli subaka o waɗi kadi duuji tiiɗɗi ɗi ganduɗa ko duuji ɗi ganduɗa taw ko bawɗi jaabede taw kadi julɓe mbawi ɗum hutorade a yi kadi hanki sukaɓe mawlanoɓe yimɓe ne goya Allah e mawludo welde mawloɓe ne goya ha yimɓe ɓe ɓerɗe mumen boni hanki a tinata ni jamma woni juuti sababu jibinede nelaɗo e wonde kadi yimɓeɓe wawde ɗum mawlude e wawde ɗum haalde ko yimɓe ne naftorto gali Abouba anne aɗa yette weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa wawde taweteɗere oɗo jamma nde kuɓɓuɗa oto ma garɗa kawɗa e oɗo jamma e tawetereɗe Abdoulaye Ndiaye mo cifti e daari e dendagal bandiraɓe hono ceerno Amadou Tidiane en eɗen gandi bandiraɓe musidɓe teddu fof kawri hen weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma e dande musidɗo moon Abdoulaye Ndiaye gali Abouba en calmini dendagal bandiraɓe e kala ɗo yanoɓe mawlud eɗen ñaago yo Allah jaabo duwuji ɗi kadi yo Allah artirɓe e dow jaam. Allahumma amina Demba Babaɓe golle ma jooɗi peewi ko noon kadi toon to Darila Barka hono ceerno Abdourahmane Dia e ɓesgu mum e délégation timmuɗo ɓe umminoma ɗo e Nouakchott eɓe tawi oɗo saaha joni to Darila Barka jamma hanki o ɓe belli toon jamma mawludu nabbiyu sallllahu alayhi wa sallam no hoye waɗede kala hitande ma en gartu e oɗon jamma noon so tawi ala ko faali so tawi kayen keeɓi jokkodirde e ɓin musidɗo men taw ko ɓiyi ko ene wiye ceerno Zeynil Abidine Dia ma en ƴeew jokkodirde mum ha e ñalawma janggo ha joni habaruji men ɗemgal Pulaar e fanno mawlude ha joni hono no heewi wadde kala saaha ñalawma o so arti woni ñande aseta 19 lewru septembre ɗon noon ene ɗamina yuɓɓinede mawludu nabbiyu to galle walla mbiyana to mahdara ceerno Amadou Oumar Ba woni ceerno Amadou Oumar Ba ɓurɗo lollirde almuɗo bewɗo mahdara makko noon tawe toon to Mendes ñande aset 19 noon omo ɗamini yuɓɓinde kankone jamma jibinede nulaɗo men sallllahu alayhi wa sallam almudo bewɗo noon ko darniɗo diine islam kadi baɗo golle payde no fewi nder réseaux sociaux guila jabade namde ha tigui addude ballal mum ko fati diine islam eɗen ñagol tan nde Allah rokkaten tawtorede on ñalawma e dendagal julɓe kala ha tengti e almudagal ene bisma tigui ñande aseta 19 lewru septembre toon to mahdara makko to Mendes ha joni habaruji men ɗemgal Pulaar to leydi Mauritanie ha joni jagorgal leydi Mauritanie kalfinade ko fati diine e jangde lasli biyeteɗo Sidi Yahya wula Cheikhna Marabat o mima Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie holto fayi o yaɓani ko toon to Émirats Arabes Unis nayimo toon noon ko notuyade bismago gardiɗo nokkure tawa ko gardiɗo nokkure kay halfinade ko fati gueɗe islam e ko fati askeji to Émirats Arabes Unis e nder jillu he noon mawo tawtore toon kadi cérémonie tawi on cérémonie noon ko mawninde jamma jibinede nulaɗo men sallllahu alayhi wa sallam juɓɓinteɗo toon titode nde noon hitande hikka nde on cérémonie titode mum hikka noon woni tigui titode mum hikka noon hikka ko jikkuji laaɓɗi kay poɗɗi ñemtinede e nulaɗo men sallllahu alayhi wa sallam kadi tawi ko poɗɗi duumade ɗi yimɓe poti ñemtinde poti duumade ko ɗum woni titode mabɓe hitande hikka nde Sidi Yahya wula Cheikhna o yahani goto mo yaade sete timmuɗo e nder ɓen tawe hen Jamal wul Cheikh Ahmed kañum woni disnodirteɗo toon to disnodirteɗo banggue ñawoje wondude Mohamed Taqiyullah Taleb Jiddu on ko kañum woni gardiɗo duɗal tongal tawi ko jaaɓi ha tirde to mahdara mo singiti ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen Mohamed Cheikh El Ghazouani kañum woni hoore gendi Mauritanie ko kanko kadi woni hoorejo fedde Union africaine o waddi déclaration woni haalande makko e biteɗo Moussa Faki Mahamad kañum woni président de la commission de l'organisation fedde Union africaine e nder haalande mabɓe noon ɓe erima dendagal leydi Afrique jeeyaɓe fedde Union africaine nde ɓeydata tigui darde mumen nde ɓeydata darde mumen haɓade kay e handade oɗo rafi tawa ko rafi biteɗo brosse biteɗo variole de singe woni tigui ko mbiten bade wandu nde ɓe mbawa tigui ɓeydude dépistage woni holkiso ɓe ɓeyda kadi campagne taw ko sensibilisation famminde yimɓeɓe holno rafi o heɓirte e holno rafi o kadi rentorte woni sensibilisation famminde leydi ndi famminde ɓesguji ɗi kala no rafi o rentorte e ɓeydude kadi ñakkoji ɓeydude ñakkoji ɗi variole de 16 noon hulɓinima no fewi oɗo saaha joni saabu rafi o fuɗɗima kay tinede ko tina wonduɓe rafi o yettima no gas kene ɓuura no gas ujunere ka taw ko tinaɓe wonduɓe oɗon rafi e nder ɓen teskama tigui
medde jeedire no gas nayo neddo ko rafi o fuddi yoɓade tinade ndera dongre afrique be koliri kadi wonde rafi o hay région goto tigi e ndera dongre afrique ala bio tigi wonde kay ene duumi walla tigi en hisi e oɗo rafi o ne wawi yettade kala nokkuji e ndera dongre afrique be koliri noon e oɗo saaha joni afrique ene sohli fodde temedde jeegom million taw ko halis dollar eɓe cohli kadi afrique sohli kadi fodde million ngaji sappo dose taw ko ñakkoji ko fati oɗo brosse biteɗo variole de 16 walla mbiyen bade waadu ɓe erima noon dendagal leyɗe galluɗe kala nde tinnoto kay paabo afrique ko ɓuuri yawde e yaccade wawde handade oɗo brosse biteɗo variole de 15 ɓe koliri noon rafi o noon ɓe koliri tigui rafi o waɗi koye waɗi tigui koye fannuji couche uji ɗiɗi tawi ɗen couche uji ɗiɗi kadi waɗi deux sous couche ɓe koliri kadi wonde oɗo saaha joni ko ɓuuri hulɓinade kadi ko couche tataɓo fuɗɗima tigui tinede toon to Kivu noon tawe to RDC woni république démocratique du Congo ko leydi Mauritanie ha joni keddoɗen e cuumu jeere wiyetede jeere El Hassane de Bouhdida tawetede e nder legal tujinina cuumu ngu noon mbannongu gila ñande alarba sappo e goho lewru septembre en kaalino e habaruji men ha waɗino sappo e nayo neɗɗo sumnoɓe hen tawa e nder ɓen sappo e nayo sumnoɓe hen tato ene tampuno no feewi kamɓe sappo e nayo ɓe noon kamɓe kala gila nden ɓe tawetno tigui koye cuuɗi cafri ɗi to hôpital taw ko hôpital sumɓe e helɓe toon to naccota lamorgo leydi Mauritanie e nder tato tampunoɓe noon teskama tigui hen ɗiɗo jalti aduna aset ɓennuɗo ɗo o ko hen ɗiɗo jalti aduna ɗum ko ñande aset ɓennuɗo sappo e nayyi lewru septembre hitande ujunnaji ɗiɗi nogas mo lewru gonɗen ɗum ɓe kolliri noon tawa ɓen ɗiɗo noon wasɓe pittali men ko sumnoɓe kay ha 3e degré woni kattuki cumram e nder ɗiɗo mayɓe ɓe noon hen goto wiyeteno ko Sidi Mohamed Saïd kañum wonno meilleur gardien équipe o fugo koyngel legal mumen o heeɓino ni jeenari hitande ujunnaji ɗiɗi nogas e goho tawi ko jeenari e saaha kay tournoi koɓe mbiyata coupe du maire mo tujinina eɗen mbiya tan yaltuɓe aduna ɓe nde Allah yurmotoɓe yaafoɓe harnaɓe aljanna dendagal barmuɓe ɓene nde Allah rokkata men cellal mum ha timma mbawa yaade e haajuji men allahumma amina habruji men ɗemgal Pulaar sen numima to leydi Mauritanie koto leydi Sénégal paɗen yimɓe ina goya deƴƴani accident bannoɗo to nokku biteɗo dangal ma ha waɗino sappo e jeegom neɗɗo wasɓe hen pittali mumen tawi ko yontere mayne nde joni kadi ko accident goɗɗo waɗi e nder oɗon commune e nder département mo Bambey accident o noon waɗi neɗɗo goto basɗo hen fittani mum e yimɓe jeegom woɗɓe mbarmi hen e nder barmuɓe hen ɗiɗon tampi sanne accident on waɗi ko alata hanki sappo joyi lewru alata hanki sappo joyi lewru septembre accident o waɗi tawi kadi ko minicar yani tigui tolno wuuro wittego nangal ma nden gendarmerie nani noon nani tigui accident o wawi arde wadde constat muɗum ko ɓuuri yawde e yaccade ɓe ndewdima dendagal barmuɓe kala nawama to cuuɗi cafri ɗi goto kina ƴettama nawama to morgo hôpital mo nawama hôpital régional mo Diourbel ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen jen ha toon to Ziguinchor p ene yette aw ko élève mo duuɓi sappo e jeeɗiɗi o waɗata ko classe 6e ko kanko de yooɓi fittandu sehil makko biteɗo CA Sané ene yaranno ko duuɓi sappo e jeegom o yooɓi fittandu on noon koye nder haare e nder haare ɓe kaɓanno e nder commune mo Ziguinchor o fiimo noon ko laaɓi o barminimo o nawa to hôpital koto hôpital to ko toon hawre ladiala ko nden ko police noon déposte mo yama toña ko kañum tigui gaari e nder galle oɗon suka barɗo hoore kono tigui ɓe mbawi sottudemo toon ɓe nawi suka barɗo hoore o police o noon police o noon kañumen tigui police o kanko barɗo hoore o noon police addimo o moftimo saabu kay sukaɓe leegal ngal ala ko jinno kay so wona yoɓade fittano makko tigui jinno waddemo ko l'ensec ɗum tigui jinno fiidemo kankone ha wasa fittandu makko ɗum noon teskama tigui teskama tigui noon kanko suka barɗo hoore o kanko suka barɗo hoore o noon teskama tigui ko police arinimo ɗon nawi kadi yenene makko e bandi ko debbo kala police o nawi ɗum moftiɓe saabu kay yimɓe leegal ngal mbino tigui ma ɗacce jana e galle he wadde joftigu ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen jeen ha to wiyete Malicounda Mohamed Gori Ba noon ko neho jawdi tawi kadi koɗi jawdi ɗi hinde laaduma
ɗiɗi yinde azawat ko ras noon tawa kadi ko ras jawdi ɓurɗi tidde no feewi ko on tigi wuyɓe jilli ko kanko tigi wuyɓe jilli ñande makko ñande jamma aset sappo nayi lewru septembre to nokku biteɗo cuuben noon tawe nder falde Mali Kunda wuyɓe ɓe noon koɓe sagataɓe nayo ɓe tawi ɗon gardien woni tigi denannoɗo ferme o ɓe nangi ɗum ɓe piiɗum piggal musgal no feewi caggal ɗum ɓe palti fodde capanɗe tati jawdi walla mbiyen mbaalu ɓe jaadi hen nden gendarmerie Mali Kunda noon nani habaru o notitima hen abbima tigi wuyɓe ɓe ɓe jiitani wuyɓe ɓe kono teskama bortan kono kamɓe mbawi tettide ɗum e yitade ɗum heftade ɗum e lawol ɓe gartiri kono noon baali ɗi e jawdi ɗi kala hay oɗo saaha joni cuwa yitede teskama kadi guykaji daabeje woni jawdi baali ndi ene fatta no feewi e nder département de Mbour guykaji daabeje noon mbiɗen e ɗum fakiti no feewi e nder ndeɗon falde ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen yen ha toon to Linguére caggal kayde bajjiri joɗino ko juuti kay ne nangi toɓoji muɗum e nder falde Linguére kala ha remoɓe hewɓe aynaɓe puɗɗinoma salide saabu kay kulhuli saabu kay kuɗoli puɗnoɗi kala e puɗoli kala puɗɗinoma yorde ɗum hen kadi fuɗɗinoma tigui hokkude remoɓe hewɓe noon aynaɓe tawi noon puɗɗinoma tigui yaɓande toon to Fouta ha to Saloum kala alata hanki o noon mbajjiri jippini ƴiwonde taw ko hewde ndiyam e nder falde nde kala tuggi kay to tuggu kay to wiyeten tessekere to rewo dara to ha to Linguére au centre fayi to wiyete Gassana to sud de banggue sud Jolof no ɗiɗo nokkuji kala keeɓi tigui toɓoji mum kewɗi ndiyam no feewi subaka hanki o kay hoolare tigui arti e ɓerde ɓe remoɓe e ɓen aynaɓe kala ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen brigade national de sapeur pompier kolleri tigui ñande aseta ɓeniɗo wonde kay ɓe binditima capanɗe tati neɗɗo barmuɓe accident ji jeenayyi lawol baɗɗi taw ko arannoɓe gammu mo Madina Baye ñande aset noon sanga 13h tawi sapeur pompier en mbaɗi tigui nogas e go intervention e nder ɗi nogas e go intervention ɗi mbaɗi hen jeenayyi ko accident ji ɓe nodda ɓe paabima noon capanɗe tato neɗɗo barmuɓe e nder ɗiɗon accident ji hen sappo noon e nder capantata barmuɓe hen sappo ne tampi sanne e wiide kay Djibril Sall kañum woni commandant de la 3e compagnie sapeur pompier mo Kaolack ha joni ko leydi Mali keddoɗen jamma Mawludou Nabi hanki jamma Mawludou Nabi hanki o Serigne Moustapha Sy to Serigne to Mbour o suuti tigui konngudi faade on biteɗo Ousmane Sonko hoore jagoɗɗe leydi Sénégal Serigne Moustapha Sy kañum addi catala bitegal Moustarchidine o holliri noon o weltaki haydara kay e Ousmane Sonko hay ndiga kay o weltaki e muɗum o wi noon wonde guila Ousmane Sonko kay are laamu woni hoore jagoɗɗe guila nden kay faade oɗo saaha joni teskima ɗum laabi kewɗi ne ara toon tifa wona kono meeɗa yettademo hay lawol gotol meeɗa siftordemo ni saka yettade salmindemo e juurademo o holliri noon kanko sérigne o holliri noon wonde kay omo faadi sumgoji tan ala ko faadi so wona ɗiɗo sumgoji tawi ko sumgoji tijjari sumgoji sarɗiyeji tijjari ñande no sappo e jeeɗiɗi lewru novembre 2024 o wi noon ko hoto Ousmane Sonko kay yejjita wonde ko kanko nodduno président Abdoulaye Wade hollide kay wonde kanko Ousmane Sonko e Papa Ali Niankala ɓe gona ɓe selluɓe ɓe poti wallede no ɓe cafriri ɓe ƴette en charge Serigne Moustapha Sy noon o kadi o yetti toon konngudi yettude Bassirou Diomaye Faye hoorege leydi ndi o holliri tigui wonde Bassirou Diomaye Faye kay omo faami jaɓɓal muɗum ene ɗamini kay omo ɗamini ma jogoro leydi ndi e jaam e peewal saabu kay koye voix moƴƴo woni nden haalande noon nde mawɗo Moustarchidine waɗi kay ma won kuudir mawɗo no feewi wonande kay catala bitengal Yewwi Askan Wi woni diddal landaji lunda tawi ko hen Pastef landa Ousmane Sonko tawate ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen
laabi Sénégal ina jokki ha joni yobade pittali joni kadi ko accident muso waɗi to Mbacké ko bisa felɓodiri toon e auto transport goto waɗi tigui yimɓe nayo wasɓe hen pittali men accident o noon waɗi ko altine hande ɗum waɗi koto nokku biteɗo Ngabou tollo wuuro witego Digan sapeur pompier noon e gendarmerie Touba kala mbawi arde nottade accident o ko ɓuuri yawde e yaccade ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen alata hanki subaka sanga 8h ko sagataɓe joguitiɓe ha teddi tawi kadi ko kaggule woni tigui waɗɓe laafaji ɓaleji e koye mumen e jeesi mumen ala ko yaltata sowona guite ko ɓen tigui mbaɗi tigui ko ɓen mbaɗi jangu mumen e dow lawol bitengol manda holinga e nder commune mo Kosoto e nder département mo Saraya ɓe paddima to noon fodde otoji kewɗi no fewi e motoji kala bittiɗon kala oto bittiɗo ɓe dartina jomum ɓe fuya oto kala koɓe tawi ne jogui guila cuɗari ha e halis kala ɓe tetta koɓe tetti noon e ɗiɗon otoji e motoji ne qime kay ha million sappo taw ko franc CFA caggal ɗum noon ɓe jabaniɗ ɓe caggal nde ɓe mbaɗi bonande mabɓe haaɓe gayni ko ɗon tigui ɓe jabani to kerola tawa kadi ko kerola faade leydi Mali nden noon gendarmerie naɓini kabaru o ko ɗon tigui notti hen kono nde ari tawi tigui koɓe majji tawi tigui gendarme ɓe gaari tawi tigui ko waɗanno waɗi ɓe jeehi laabi mabɓe ha yoɗo saaha joni noon ɓe cuwata o yitede ha joni habruji men ɗemgal Pular koto leydi Mali paaden e nder district mo Kourou Lamini mankinti ene tawe e nder préfecture mo Sigiri ko musiba bonɗo waɗi toon bambarankoɓe kewi wiide ni so musiba waɗi enenne kay en mbi noon wonde kay kaba ko saabu kay ko babiraɗo goto waɗi toon ɓiyuma debbo waɗi ɗum ɓi ko debbo reedu tawi kadi on ɓiɗɗo eɗen waɗi ɓi ko debbo reedu en mawlo Allah tawi kadi ko ɓiyi komo jibini e duhol makko babiraɗo noon holliri tigui addani ɗum wadde ɗeɗon gueɗe kay faade ɓiɗɗo debbo o ko wasde weltanade kay cuddiɗo makko woni yummum suka debbo goto noon e mawɓe wuuro ngo biteɗo tigui Sékou Konaté o holliri tigui wonde kay nde o nani on kabaru ko ɗon tigui o yaɓan toon to gendarmerie tawa kay haala ka yettima to gendarmerie nde on namdi noon oɗon babiraɗo holko saabi wadde ngal ɗon baɗal holliri tigui ko wasde weltanade cuddiɗo mum e kala saaha ko wiɗum yo wat kala saaha o ko ɗum addanimo kay gam pinde suko yummiraɗo o ko ɗum addanimo kay ruttade oɗon ɓiɗɗo debbo o reni ɗum walla mbiyen o waɗi ɗum reedu oɗon ñagama ya fuya e konngol ko ɗon tigui ɗon e simbe leegal ngal noon nde tini oɗon habaru kolliri hen mette mumen no fewi ɓe jiiɗin tigui yiyande e babiraɗo o ko gendarmerie noon ƴettiɗon babiraɗo o e ɓiɗɗo debbo o e cuddiɗo o kala e oɗo saaha joni ɓe nawama toon to wiyete Sigiri ha joni ko yiɗi Mali keddoɗen Assimi Koïta kañum woni horjoto laamu transition ngu Mali o holliri alada hanki o wonde ɓoyata kay woni tan ko ɗo e balle seeɗa ma fuɗɗo circulde kay hutorede passeport uji tawa ko passeport uji biométrique tawi kadi ko jeeyaɓe e cetala bitengal alliance des états du Sahel woni AES yen leyɗele noon goni leydi Mali leydi Niger e leydi Burkina Faso ko leyɗele tati wonnoɓe CEDEAO gedduɓe CEDEAO oɗo saaha joni tafɓe tigui kañumen cetal mumen foof noon ene jeeya tigui e yidde kay ene jeeya tigui e yidde tabitidde kay wonde koɓe yaltuɓe ha laaɓi e ngal ɗon cetal bitengal CEDEAO e nder eɓe kolliri kadi eɓe jogui kadi miijo ɓoyata tafde kay avde ko wiyete ayawa habrirde tawi ko leyɗele tati ɗe e jeeyaɓe ngal ɗon cetala bitengal alliance des états du Sahel ɓe ɗamini kay tafde ayawa habrirde beele kay wawde ɓeydude jokkodiral communication hakkude leyɗe ɗe tati ha joni habruji men ɗemgal Pular to leydi Mali ha joni ñande aset sappo e nayyi lewru septembre 2024 sanga 11h ko convoi autoji transport en commun jahannoɗi kay jana toon tawi kadi ko sagataɓe joguitiɓe jani e majji e dow lawol ummade Parou faade to wiyete Songobiya e nder région de Bandiagara ɓe ummino noon otoji ɗi noon ko ummino ko to Koro ɗi pano ko toon to Bamako nden noon ɓe kepti dendagal nden noon ɓe dartini otoji ɗi ɓe kepti dendagal ko passager ji ɗi joguino kala guila e haalisaji men ha e cuɗari men ɓe dutti tigui ɓe duppi otoji ɗi hay goto noon wasani hen fittade mum hewɓe noon kolliri tigui wonde kayde ɓe mbaɗi janggu ɓe mbaɗi worɓe ɓe kala banggue rewɓe ɓe wonnoɓe hen foof goppita ha laaɓi worɓe ɓe noon ɓe coggi ɓe jeeyade mumen tawa kadi ko nokku mo suwa
taw andede ha joni ko leydi Mali keddoɗen seeɗa hecci hanki sappo e lewru septembre 2024 fama woni forces armées malienne ɓe kolliri tigui wonde ɓe bombardin camion goto wondude e pick-up goɗɗo dimdunoɗo carburant ha teddi tawi ko carburant panoɗo e pelle ceɓɓitide otoji ɗiɗi kala jiitaɗi bombarda koto nokku biteɗo zaro noon tawe 30 kilométre to banggue rewɓajo funnague gourma ramouso ha joni habaruji men ɗemgal pular kedde afrique alala mbatten so wona jabɓuɗen musidɗo men sehli men Alassane Oumar Mbodj gorko mo Sara Dogo. Alassane Oumar Mbodj a salminama a juurama. en calmitima Ghali Abouba en calmini dendagal hettiyankoɓe Ayabo TV kabaruji men ɓurɗi tengtude e dongre afrique e ñalawma hande o puɗoɗen ko leydi Burkina Faso ɓen hoɗɓe toon to Djibo toon de ko province de Soum ɓe mbawi wadde hon taw kadi ko diyoji mabɓe ñande alatare 15 lewru surtout ujunaje ɗe nogas e nayyi gam wiide wonde kay ndenka ɓe ngala e ndenka toon worɓe rewɓe e sukaɓe mbawi yaltude e booli gam kay hollude mettere mumen e ndenka toon ɗum noon ɓe mbima wonde ma won ko joni kadi ɓen joguitiɓe ene jana e mabɓe e kala saaha ndenka ala toon nde tawno 13 nduulo lewru ndu gonɗen waɗi toon jan guuli hani yimɓe tato mbawi hono ruttade e jomumen ɗum noon e oɗo saaha noon eɓe kolli tigui hono laamu ngu yo darto e mabɓe haɓe mbawa kadi rewtude nde ɗo kono finitande e awde kay arde en yewɓe pitan mabɓe e kala saaha ɗum waɗi e oɗo saaha ɓe goni koye toon to camp militaire gonɗo toon o aɓe mooli hen toon to Nigéria fodde temedde 4 e ujunere neɗɗo dañi toon caɗele ko fatti e kotki en ñamɗe en kañum e ndiyam caggal nde barsuji mabɓe kay taƴi toon e toɓɓoji ɓennuɗi toon ɗi to Togo toon de ko ɓuuri hewde e juɓɓuli ko rende cité civilienne mbaɗi toon taw koto ko meeting ngaji gam wadde kay hirjino ñande alatare 15 lewru surtout ujunaje ɗe nogas e nayyi caggal kay tisuba toon to wagon ɗum noon ɓe mbawi kay wadde toon ma won haqqe 50 kilométre hakko mum e lamorgo hono leydi ndi ɗin juɓɓu noon ene mbawi kadi hono jokkude golle mumen gam wawde kay salade ko fatti e constitution mabɓe kono keso o e wiide koye aɓe ƴeewa ko fayi arde Comore leydi Comore de hono ɓennoɗo wiide wonde en barminnoɗo hoorejo hono leydi ndi caggal ɗum o soka aljumare ɓennuɗo o tawama e kaso amo rutte e joomi ko kankon ko honinke o wonno taw kadi o yaranno koye duuɓi 24 ko on tigui tawa toon ene rutte e joomum Cameroun toon de ko centre mabɓe ko fate kono jangguirgol taw ko à distance ɓe noon e oɗo saaha ene mbawi ɗin oɗon taw kadi ko oɗon diwan woni région en jogui kadi oɗen caɗele Afrique banggue wargo toon ko application hono mobile mabɓe taw ko fate kañum e yurditade walla wadde holkiso ko fate e raafi biyeteɗo hono ɗoyru woni tuberculose ɗon projet noon koye liggey ɓen taw kadi ko wittoɓe to site afrique naɓe ɗum noon wonɓe toon to université noddutoɗo Stellan Bosch ɗum noon kadi e jokkodirdeɓe kadi e nder ɓeɗo taw kadi ko wonɓe dongre Europe ko kamɓe tigui liggodirta ɓe ƴeewa kadi oɗo application mabɓe hono mobile eɓe wawde kadi ƴewde oɗo raafi e wittude ɗum e ƴewde ɗum tigui rigui Égypte toon de ko yimɓe tato duttima toon e jomumen e taw kadi koye accident taw ko lawol jordi Ghali Abouba ko ɗum ɗo tumɗuɗen e dongre Afrique e ñalawma hande o taw wonno koye dande musidɗo moon Alassane Oumar Mbodj gorko mo Sara Dogo gam weltare Ayawo TV. Alassane Oumar Mbodj golle ma jooɗi peewi ko an uddi kabaruji men e nder dongre afrique habaruji men joolam jeeɓeɗi koto dowlaji tenttuɗi amérique pudortoɗen Donald Trump ko gonnoɗo mennoɗo wonde horejo dowlaji tenttuɗi amérique gonɗo oɗo saaha kala e ruuma jarribo yidde kay artude e jappere laamu kañum tigui wofna wargo taw kadi ko ngolɗo waɗi lawol ɗiɗiɓolo e nder oɗo campagne tan e nder lebbi seeɗa walla balle seeɗa laabi ɗiɗi omo wofne wargo ngoɗo wargo sakket noon o wofna ɗum ko ñande aleta hanki o sanga kay o wonno tigui sanga ko sagata joguitiɗo cuuɗinoɗo kay e ndesa nder less lekki gooti tawi kadi koye nder nokku boowal to heewi wadde sport taw ko sport golf ko ɗon tigui o wofna ngoɗon wargo lawol gaddunol ngol noon wonno tigui ko nder meeting makko to Pennsylvanie e ngan sanga noon ko sagata gorko gonnoɗo dow huɓere kañum tigui toɓɓimo kural Allah faabimo taw o yeeƴima kural ngal rewi tigui koye wirti ko nofuru ndu
yuli nufuru ndum caggal ɗum kadi en teskima Donald Trump gueɗe kewɗe o fiyanama kelle o waɗama gueɗe kamtude no fewi e nder oɗo ruma jarriba ngoɗo wargo sakket noona sagata gorko jinnoɗo wadde mo tawama tigui o joguino ko fetel mo hinde AK 47 ha joni ko ley habaruji men jolam jaɓeri sono mbima to dowlaci tentuɗi Amérique ko to leydi Russie paaɗen laamu leydi Russie holliri tigui wonde dadiɓe mabɓe tetti guure ɗiɗi tawi ko guure e nder région mo Kursk e nder région mo Kursk ko alada hanki altine hande sappo jeegom lewru septembre ɓe ɓayyini habaru o guure ɗiɗɗe noon guila e lewru août noon tawa armée leydi Ukraine tettino ɗen guure e juuɗe mabɓe oɗo saaha joni kamɓene ɓe tetti ɗeɗen guure e juuɗe laamu leydi Ukraine koto leydi Palestine udditeno habaruji men to Palestine noon ministre mabɓe de la santé Hamas walla ministre de la défense mo Palestine ɓe kolliri tigui ñalawma hande o altine sappo e jeegom lewru septembre wonde tigui ɓe mbarnama sappo e jeetato neɗɗo hewɓe kadi mbarminama hen tawi ko bombardement mo koninkoɓe leydi Israël mbaɗe huɓere wotere e nder camp taw ko camp réfugié doga mottoyi en to nokku biteɗo Nusayrat ɗum noon waɗi mbiɗen yimɓe sappo e jeetato wasɓe hen pittali men hewɓe kadi mbarmi hen musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceer ko ɗum ɗo wonno komin tongan on habaruji mon e ɗemgal Pulaar e sawto he ko musidɗo moon sehil moon Ghali Abouba to karallagal ha mbawa yiden to banggue natte ɓosoje ko miñi men sehil men Saydou Abouba toon to Lixé ba gorgol ko Babi Sy so tawi noon ko correspondant men toon to Lixar ko Ablaye Ndiaye Demba Babaɓe so tawi ko kedde Afrique ko Alassane Oumar Mbodj ketkimalaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on.